أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. Haray en aray gaynitoɗen Suratul Fajiri, simoore yewtunde en fii peeral wendo ngal, ko ɗum woni binɗi sakkitorooji ɗin. Wo fa ammal insanu, si tawi neɗɗanke on, iza mabtalahu, jarribike mo, rabbuhu, joomi makko, fa akramahu, o moƴƴike e makko, ko ɗum woni o teddinii mo. Fa akramahu, o teddinii mo, wa na'amahu, e o moƴƴike e makko, fa yaqulu, neɗɗanke on wi'a, rabbi, joomi, a akramani, a teddinii lam. Ɓaawo heɓi jawdi ndin, on no o teddinii mo. Wo wa amma e si tawi non, iza mabtalahu, jarribike mo, ko ɗum woni hombo joomi makko, fa qadara, o faaɗini, alayhi, e dow makko, rizqa, e warsike makko on. Fa yaqulu, neɗɗanke on kun kadi wi'a, rabbi, joomi, ahanani, a hoynii lan, annde anngal wonaa na baasal. Ko ɓennata ko wo marɗo no hutii mo alaa, wiyay mo alaa ko foofu ɗum. Wota yejjitu ko Allaahu on jonnu ma ɗum. Taw ndin ndi o jonnu ma hiɗa waɗde e ko yiɗi ɗon o yarli. Taw si tawi hiɗa nafkude ndin jawdi, ko kanko subhanahu wa ta'ala on ko yamiri kon ɗa ñamminde miskin, ɗa waɗande wasiɗuɓe, alyatiima, dahaaɓe, ɓeynguure maa nden. Awa. Wo kalla o woye wonaa kon ko o sikki ɗon de. Bal ko woni, laa tukrimuuna alyatiima, on teddinaano alyatiima ɓen. So yi alyatiima ɓen, on wikkoto ɓe, yennon ɓe, aybinon ɓe. O wala tahadduuna, e on lerɗataano kadi, ala ta'amil miskini, e dow ñammingol wasiɗuɓe ɓen. Wo wa ta'kuluuna, hiɗon ñaama, turasan, ndondi, aklan, ñaamande, lamman, no sattiri. Tawi goɗɗo maayi, o acci ɓikkoy, himo mari jawdi. Alyatiima woy, nde koy no njanɗa, tawa on lancindiri ndin jawdi, on ñaami, on fusu fasannike ndin jawdi. Nde koy ɓikkoy no janɗo yarat fus koy ala, ko ɓe fuɗɗitoyo e ba. Hino hulɓinii le, ƴettugol jawdi alyatiima ñaama, no woniri non lettugol alyatiima no hulɓinori. Ok, wa tuhibbuuna almaala, e hiɗon yiɗa kadi jawdi. Hubban, giggol, jamman no satti. Neɗɗanke on no yiɗi ko wi'etee jawdi. Ko jawdi nin, fii jawdi nin na'u ma wo, hiɗa wakkili a yahay. E yi'ay ɗo hannde jamaa on no yeeɓi wonkii mun kin sabu ndi jawdi. No waɗi wonkii mun kun, wonkii mun kin ka jiɓatun ɗo sabu jawdi aduna. Wo kalla ko goonga, o yo kalla o dow to e o ɗo hino seedi, o to arano on kalla bal ko ittintinɗo, o ɗo non ko tabintinɗo. Wo kalla ko goonga, iza dukkatil ardu, si woni leydi nin ɗigginaama dakkan ɗiggande, dakkan ɗiggande. Wo wa jaa e ara rabbuka joomi ma, wal malaku e malayka ɓen kadi aro saffan ko ɓe goriniiɓe, saffan ko ɓe goriniiɓe. Haray buy e meɗen, wano o aaya ɗo wattanta hila e muɗum firo ngon. Ɓe adday to wo wa jaa rabbuka ara joomi ma, wal malaku malayka ɓen ara. Andi a waawata nandingol yaadu joomi maɗa ndu e malayka. Ɓay sabuna taw, aslam taw en anndaano Allaahu ko honno woniri sifa makko. Ko beru ko so inni en ko yen gonɗin, so inni en mo mari junngo, gonɗinen mo mari junngo. O inni mo mari koyngal, gonɗinen himo mari koyngal. Haray ɗo ko ma senndindiren. Allaahu on ara, e malayka ɓen kadi ara. En senndindiri yaadu maɓɓe ndun. Wo wa ji'a e ɓannoye non yawma izin nden ñanden bi jahannama, hiite jahannama ngen. Guluuji 70 reppete e hiite jahannama ngen ɓoggi adde. Malayka, guluuji, ɓe haldida e pooɗi denge hiite. Si ɓe sottina malayka e margol doole, an neɗɗanke hunkun suusata, ay ñemeti hunkun no ɗaɓɓata e ngen hiite. Winni yawma izin nden ñande yatazakkaru linsanu, waajitoto neɗɗanke on. Wo wa anna lahu zikra, ene ko honno waaju dunciranta ma nden ñande. Si woni hange hiite jahannama nge nge ɓannaama. Wi'a si miɗo annduno mi juulayno, si miɗo annduno mi hoorayno, si miɗo annduno mi janngayno. Allahu on lannditiiɗo. O ko honno ɗum dunciranta ma, Allah dandu en nin si aduna e laakhara. Sabu no o innino en to, wo si woni han lajal Allahu ngal timmi, nga ruttitotaako, ko ɗum woni si ari han ajara aranima. Hay e hunde a waɗata ko ronkata ajara naftorde fittandu ma no. Ko ɗum woni wonki make. Hay fuu nde nennata si woni han lajal Allahu ngal ari. Ara lanni. Neɗɗanke on kun yaqulu, o wi'a, "Ya laytani, e jalla hoore am, mi ardinino, ko ɗum woni qaddamtu, mi ardinino li hayati, ngurdan an aduna ɗan e dow laakhira on, emba mi welsindino, emba mi wedditino e o laakhara am, mi rondi aduna an on tun. Miɗo doga, miɗo jawra, miɗo ɗaɓɓa jawdi, miɗo naata e ndu, yalta e ndu, miɗo jokka rewɓe janamɓe, miɗo jokka worɓe janamɓe. E jalla hoore am, e ninse, e hande." Ha. Hiɗen andi ka Suratul Haqa to si Allahu inni wo fa khulluhu. Khuzuhu, nange mo, fa khulluhu. Callon mo, summal jahim, hita ka jahima. Salluhu, buge mo. Ɗo si miɗo anduno, si miɗo anduno, duncata. Yo Allah dandu en, okka en aljannatul firdausi ala, enen e musidɓe julɓe ɓen. Wono, fa yawma izin, nden nyande, la yu'azzibu, ko ɗum woni lettata, azabahu, wano lette Allahu ɗen, ahadun, hay e goto. Ko aduna ɗo, si tawi a ɓannanama potiru ɓira, beer, mayonnaise, tew, kala ko faalaɗa, ɓenna ya ñaamu han gaynaɓe, beebina ma loyru 100. Hara o ñaamete ɗon wela. Haray dakamme ala yo ñaamete. Ñaamu han harami beebina ma. Haray ɗum ɗon waɗaaki. A ko ɗum ni kol neɓuɗa lettede ka aduna ɗo. Andu si Allahu on nangima, lette makko ɗen haray hay e goto lettirta sifa ɗen lette. Fir'auna e sincugol pempe. Allahu on holli en ɗo lette makko ɗen. Hay goto lettata sifa ɗen. O wala yusiqu, e haɓɓata kadi, wasaqahu, wano lette. Ko ɗum woni wano sifa kaɓɓol Allahu ngon, wano kaɓɓol Allahu ngon, ahadun, hay e goto. Ɓay ɗen andi, si woni han, Allahu on inni khuzuhu fa sonno, khullu, khuzuhu calle, ko ɗum woni e summal jahima, buge mo ka hiite, malaika adondiray woni e hoore on tigi. Ko malaika nangi. Allahu akbar. Ɓe haɓɓiray on tigi wa balorre. Fitu yo joomi maɓɓe weltano ɓe. Hiɗen andi wo malaika ɓen la yu'suna Allaha, ɓe yeddata kamɓe Allahu wonde ko neɗɗanke on woni yeddohum. Jinna e neɗɗanke ko onon woni sattuɓe ko e malaika kan yeddata. Awa, haray non o aya ɗo, ko ɗum woni ya ayyatuhan nafsul mutma'inna. Si wi'ama ya ayyatuhan nafsu, ko an yo wonki, al mutma'innatu, deƴunoki e dewal. Irji'i, rutto, ila rabbiki, faade ka joomi ma, radiyatan, ko a yarlaɗo, mardiyatan, weltanaɗo. Haray, neɗɗanke on si woni himo maayude, mo kala anday ko honto fokkitiri. Si ko moƴƴanaɗo ko ngol ɗo, konngol woni ko o wi'ete. Ɓen nayi on tigi rutto, ɓe andina ma ko honto fokkituɗa. Ɓay non Allah subhanahu wa ta'ala on o fodino fop ka leydi ɗo woni ko ruttitete, ko ɗum woni wonki maaki ngo innayo ki yiltito, ko ɗum woni ka leydi ga ha nyande darngal. O ronina naata e ɓe alijanna ɓe, yalla waɗon e maɓɓe, naata e ɓe hiite ɓen kañum, yalla dandu en, o ronina ɓe hiite maɓɓe ngen. O inni wo, o inna non, "Fadkhuli, naatu fi ibadi, wondude e jiyaaɓe am ɓen. Wadkhuli, e naatu jannati, ka alijanna am." Hara yo Allah on arsu ko en ngol konngol nyande malakal mawtu aranta en wo. Allah on yo longin en ngol, yo kato, yo waɗan en nanen ngol konngol. Wakkiloɗen, katoɗen fi ɗan gurdam meɗen, aduna men on e lahira men on. Sabu na ɗiɗo piiji ɗiɗi ko jokkondirɗi. Si aduna ma on hisi, a wakkilanike kadi lahira ma on yo hisu, haray ala ka heɓale. Haray alimu indallahi tawfiq. Haray en haaɗay wa ɗo faljooreeji ɗin, haray miɗo yaafini.